Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela. Allah yurmo musidɗo men Jalli Sy, yaafo ɗum, kañum e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngarti haa hannde e daartol fulɓe ngol ngonnoɗen e dow mum, e deftere mawɗo men Professeur Aboubacry Moussa Lam, nde o inniri Fulɓe gila Heli e Yooyo haa Fuuta Tooro. Ngal ɗo damal noon, o inniri ɗum ko duho ngo. Ɗum woni hakkunde fulɓe e Haalpulaar en. Ko e ɗum paaɗen hannde, so Allah jaɓi. Hakkunde fulɓe e Haalpulaar en ina waɗi jiiɓuuji mawɗi. Ɗum en njuutniima heen tigi rigi e deftere men winndaande e Farayse, wiyeteende De l'origine égyptienne des Peuls, kelle 319 e 327. So en nduttiima e toɓɓere nde, ko haa banndiraaɓe ɓe ƴellitaaka e Farayse wooda ko paami kañumen e ko wiɗto men addi ko. Kono so en nduttiima e toɓɓere nde kadi, ko haa paamnen won e banndiraaɓe wonde daartol ko daartol. Wonaa no njiɗɗaa fof ngol waya, te ko ngol addi ko no wayi waade fof, ina foti bitto anndina ɗum yimɓe, tawa etaaki waylude heen hay dara. Won banndiraaɓe punta walla tawa boom ko rewɓe yiɗde mumen tan naati e duhu jeygol Pulaar. Hol jeyɓe Pulaar hakkunde fulɓe e Haalpulaar en? En njii dow won annduɓe nannguɓe wonde fulɓe ko jiggiiɓe Pulaar, sabu ko ɗemngal gonngal ɓe kaalatno hade maɓɓe wontude fulɓe. En njii ɗum waawaa sellude. Haa jooni, e ndeen hare, won banndiraaɓe fulɓe dariiɓe kañumen ne e hollirde ko Haalpulaar en njiggi Pulaar, sabu e wiyde maɓɓe konngol Haalpulaar ngol yaltinaa ko e waawndere nde fulɓe mbaawnannoo Haalpulaar alay sago e ɓaleeɓe ɓe poolnoo, ɓe ɓe njiimnoo e nder reedu Fuuta walla e saraaji mum. Wiyooɓe noon ɓe mbayli koko ari e taawilaaji wonde ko warjaabi hoore mum, caggal nde naatni leydi ndi e diine Islaam, waawni yimɓe fof e haalde Pulaar. Ndeke so won baawnuɗo haala Pulaar ne wonaa pullo, sabu warjaabi nanngiraa ko Soninke jeyanooɗo e laamɓe Manna. Ina gasa noon tawa ko Soninke kaalannooɗo Pulaar. Koko warjaabi gollunoo nde, ɓe mbatti e innde fulɓe. Ndii ɗoo iwdi nanndata ko fefindaa tan, wiyaa ko nii foti waade. Waɗi en wiyde noon ko kala ko fawaa e dow neɗɗo tawa ko e waawnere baawnuɗo o ina waawi huutoraade ko heewi e konngol suɓingol, kono baawnaaɗo o heewaani jeynaade ngol konngol tawa haa watta ɗum faarnoraade. So tawii kay ko ɗum konngol. Ƴetten yeru. Konngol tukulóor ngol yettaaki nii e wonde konngol waawnere, kono so neɗɗo yehii Fuuta, ene saɗi ko nanata ngol toon e hunuko neɗɗo mo meeɗaani yaltude leydi ndi. Ɓuri heewde naneede ko konngol Haalpulaar ngol. Hay e teeruuji men, heewi ɗo neɗɗo wiya tukulóor, filñiti, wiya yo wiye Haalpulaar. Ɗo ine laaɓi ko e ngol konngol o heɓtinta hoore makko, ko e ngol kadi o faarnorto. So tawii ko noon, sellataa wiyde ina itta innde Haalpulaar nde konngol waawnere, Haalpulaar alay sago. Ɓuri sellude ko nanngude ko innde nde leñol suɓanii hoore mum, sabu yiytaade ɗum e ndeen innde, so wonaa noon tawa heɓtingol leñol ko bone goowtaaɗo. Innde Haalpulaar nde to adan ko e Fuuta Tooro tan no huutortenoo, ndeke noon ko addi nde ko foti ƴeeweede ko e daartol ndin leydi, ma en ndutto heen les. Haa jooni, hakkunde Fulɓe e Haalpulaar en, won wiyɓe ko jillondiral Fulɓe e leƴƴi goɗɗi jibini Haalpulaar en. Won nannguɓe ni ko Seereraaɓe ɓurnoo heewde e ngal jillondiral, te ngal wonnoo ko e reedu Fuuta. So tawii ko noon, ɗum firtata ko leñol ngol feeñi ko e reedu Fuuta walla e fopporde mum. Ɗo ne so ƴeewtindaama, tawetee ko ɗum waawaa sellude. Waɗi noon, so tawii doole leƴƴi ɗi peri ko daande maayo Niil to ɗi koɗdunoo, jillondiral majji adii nde e koɗgol majji e Fuuta walla e nokkuuji cawndiiɗi ɗum. Yanti heen ko won jettooɗe ɗe ngonaa jettooɗe ɗe Fulɓe ndarjiri, jiireteeɗe e Haalpulaar en. Goodnooɗe kadi gila nde leƴƴi ɗi koɗi to daande maayo Niil to. Yettoode Jah e yettoode Dibo ko jettooɗe kinɗe ɗe woɗaaji mumen ngonnoo Njaawa e Ngabu. Adiinde nde hono Jah, hay sinno won Fulɓe njettirteende, jeyaaka e jettooɗe nayi ɗe Fulɓe ɓuri anndireede ɗe, mbaaɗe heen no Bah, Bari, Jallo e Soh. Fulɓe ndenndi ɗe hannde ko e heewɓe ɓe inɗe mumen, walla heewɓe ɓe innitortooɓe Haalpulaar en. So tawii ko yettoode Dibo nde, yimɓe fof ene nganndi ko nde yettoode subalɓe. En njii dow seeɗa ene yooɗi tawa yettoode Maasina nde ne iwi ko e Misira hanki. Ari e wittooji Seek Anta Joob wonde jettooɗe baaɗe no Kan, Wan, Li, Si, ganndaaɗe tigi rigi e nder Haalpulaar en, ko jettooɗe tawatenooɗe to Nuweer en. So tawii ko noon, wiyde ene yaltina Haalpulaar en e Fulɓe e nder reedu Fuuta waawi fawaade tan ko e majjere bonde. Ɗum ɓurata laaɓde kadi so tawii en kiñii faayidaaji coomiiɗi e Sifaahili e Yooyo e Misira hanki. Holko sifaa heli e yooyo fammini en? Heli e yooyo, en njii ɗum dow ko leydi gure tappamaaji wonnoo. Gure tappamaaji noon, so keewi e leydi, firti ko yimɓe leydi ndi ko ɓuri heewde e mumen ko deeƴɓe e nokku gooto ngonnoo, ngonaa e gooru hoɗoori en no Fulɓe rewɓe e jawdi mumen poti waade ni. So gure mawnii, ɗe ndenndintu yimɓe e leƴƴi, te jillondiral waɗat. En njii kadi wonde heli e yooyo ko leydi ndema wonnoo, gawri, dene, leɗɗe ɓesnooje fof ina rentunoo e mayri. Heli e yooyo ko leydi ndi golle ceertuɗe kadi wonnoo. Ɗum ɓuri teeŋtinde ɗum kadi ko wiyeede Buyturi, taanum Fulɓe, adii wonde ko baylo. Baylo joom karallaagal timmungal, sabu haynude kaaƴe, yaltina heen njamndi, ƴetta ndiin njamndi kadi tafa heen jale, jambe, dennge, baaɗe, bane e ndaɓɓa tan. Kala fannu kaɓirgal naamndi tigi ko karallaagal. Wittu pine noon holliri ko ɗo baylo feeñi fof, tawata ko ngal pinal wonaa daɗangal, ko ƴellitiingal. Wiyde pullo adii wonde ko baylo, ko jaɓde tigi pullo feeñi ko e pinal deeƴngal, peŋingal e nokku, ciforteengal pinal mawngal, ganndungal gure mawɗe e koɗorɗe jooɗɗe, golle ceertuɗe, kaɓirɗe ɓurɗe harolidde. No Marcel Griol holliri ni, to Dogo en, baylo remotaano, haaɗatnoo ko e tafande remooɓe jale e jambe, e ko cokli fof, so coñal arii, o adda basi makko, o loowone heen njoɓdi makko. Ko Marcel Griol haali e Dogo en ko, ko ɗum wonnoo Fuuta men hanki. Baylo tafanno tan tottira, ko ma coñal nde demoowo yoɓra ɗum gawri. Ɗum firti ko ngonɗen ko e renndo gostondiral, gostondiral noon waawaa gasde so golle ceertaani. Ɗo mbiyen Fulɓe e koye mumen ndokki Seek Anta goonga, oon biiɗo pullo feeñi ko e renndo horngo ɗo gootel, ɗo ndema wonnoo golle gardinaaɗe, ɗo debbo waawnoo heɓde geɗal mum haa timma. Ɗum ina hawriti e sifaa heleyo. Jooni noon, so en nduttiima e fergooji jeegom Yero Jaw sifii ɗi, ma won ko ɗum ɓeydi famminde en e iwdi fulɓe. E wiyde Yero Jaw, fergo jaɓoowo ngo ardii e pucci dimi, cefe nayi, baali e beyi. Kono haa jooni, e wiyde Yero Jaw, ko jaɓoogo en ngaddi mbayla e reedu Fuuta, ko kamɓe kadi ngaddi ndema gawri samme e nokku o. Ɗo ene foti siftineede wonde ko ɓeen jaɓoogo en ummoriiɓe Misira hanki, e wiyde Yero Jaw, ndarni suudu laamu ngadiingu e reedu Fuuta. Wonde ko ɓe wayluɓe ɓe ngonnoo, ɗum luural alaa heen. Jiɗɗo dañde heen ko ɓuri yaajde ina waawi ruttaade e golle Hammadi Bokum. So tawii kadi ko fulɓe jaawɓe ɓe ngonnoo, no won heen mbiyri nii, ɓeydoo laataade kadi fulɓe ko wayluɓe ngonnoo, no ardi tinndol walla jaŋtol njeɗɗo dewal ni. Laaɓii ɗo kadi, ɓeen wayluɓe fof ngontidaani fulɓe. Ɓee noon, ɓe fulɓe njalti e mumen gila Misira hanki, nduttii ndarni laamu Fuuta ngadangu. Hay sinno en laaɓaaka no mbiyetenoo hade mumen wontude fulɓe, ngoɗɗaani jogorɓe innireede Haalpulaar en ɓe e nder reedu Fuuta. Ko golle ceertuɗe ɗe mbaɗi en wiyde noon. Ngarten e won cugge. Jooni noon, so en nduttiima e cugge kaalɗen dow ɗe, te ɗe ngannduɗaa ngarni annduɓe, kanje fof maɗe caam. So tawii ko hol jeyɗo ɗemngal Pulaar ngal hakkunde fulɓe e Haalpulaar en, jaabowol mum ko kamɓe fof njeyi ngal, ndenndi ngal, sabu no njiiruɗen ni ko ɓe gootum to adan. Ko ɗum tan famminta holko waɗi Pulaar wonde ɗemngal timmungal ngal ŋakkiraaka hay dara to bannge kelmeeji, maadi, ndema, laamu, karallaagal, cañu, awo, ngaynaaka, haalaaka, alaa fof konnguɗi ɗi ngalaa e maggal. Sinno ko ngal ɗemngal fulɓe aynaaɓe tan, walla ko ngal ɗemngal remooɓe tan, alay sago wooda ko ngal jiggi, kono alaa ko ngal jiggi e ɗiin fannuuji. Gaa gaa konnguɗi ɗemngal jiggotoo e ɗemɗe ɓurɗe ɗum ɓadaade, woni ɗemɗe hoddiiɓe. Ko teskaa Pulaar jiggi tigi rigi ko konnguɗi diine Islaam ɗi ɗemngal ngal alaano. Ko noon jiggoraa e ɗemngal Arab won innde e ñalɗi, waktuuji e fiyekuuji sariya e ko nanndi heen. Won konnguɗi diine kadi njiggaa e ɗemngal soninkooɓe, sabu ko ɓeen keednoo fuutankooɓe e aarabeeɓe. Ko kamɓe ndarni laamu Ganna, te ko darinooɓe laŋ e sarde diine. Salligi, taganɗe njeyaa ko e ɗeen kelme ɗe fuutankooɓe walla haalooɓe Pulaar njiggi e soninkooɓe. Haa jooni to bannge ɗemngal Pulaar ngal, jiidude ngal e ɗemɗe baaɗe no Wolof, Soninkoore, Seereraare, gooŋɗinta ko leñol ngol fulɓe njalti e mum ngol woɗɗaano ɗiin leƴƴi. E oon fannu ne, anndiraaɓe hannde Haalpulaar en ɓe ngonnoo hoddiiɓe ɗiin leƴƴi ɓurɓe ɓadaade. Ɗum noon ina yooɗi tawa ko gila ɗi peraani Misira hanki. Sabu en njii dow seeɗa e fergo jaawoogo en wonde ɓeen ngardi koye jolfuɓe hono ñoole en. So tawii ko suggere faatunde e boɗowol fulɓe ngol, mbiyen ɗo ne so en nduttiima Misira hanki. Ciftinen en njii dow wonde Heliya Yooyo wonnoo ko e nder leydi Misira hanki, maa ko heewi jiiftorto en. Maa faame hol ko waɗi fulɓe seertude e leƴƴi keddiiɗi ɗi mbaaji. So tawii no njiiruɗen dow ni, fulɓe ngadii wonde ko ɓaleeɓe, so ɓe njillondirii e woɗeeɓe, alay sago mbaadi maɓɓe wayloo, ɓanndu fooyna, terɗe cewa. Ɗo ne no leydi Misira ndi siforii ni, ɓurata waylaade ko honnooɓe bannge rewo mayri ɓe, Hoɗnooɓe worgo mayri ɓe ina yooɗi tawa mbaylaaki hay dara, sabu woɗeeɓe ummortonoo ko rewo e funnaange rewo. Tawde kadi leƴƴi garannooɗi ɗi ko aynaaɓe ɓurnoo heen heewde, hakkille ina waawi nanngude ko Misiranaaɓe yaarunooɓe ngaynaaka ɓurata jillondirde, sabu nde neɗɗo ari e nokku fof, heewi yantude ko ɓe jiidi golle. Ɗo ne kadi ina yooɗi tawa harbiyankooɓe woɗeeɓe naatnunooɓe konuuji Misir hanki, harbiyankooɓe woɗeeɓe naattunooɓe e konuuji Misir hanki jillondiri e yimɓe yaaruɓe hare, woni lawkooɓe. Haa jooni dey ina faamoo wonde Fulɓe remannooɓe ɓe jillondiral mumen e leƴƴi boɗeeji faafata, sabu golle maɓɓe ngonaano goote. Ɗee ɗoo geɗe fof, so en mbaddii ɗumen, en paamat holko waɗi mbaadi pullo gonnooɗo ɓaleejo no ɓaleeɓe heddiiɓe ɓe fof waylaade. Pullo ɓaleejo watti sawnondirde e pullo naawo e pullo boɗeejo coy. Kono noon, ɗo ne ene foti faameede wonde innde pullo nde wonaa loowdi ngootiri tan joginoo gila pullo feeñi haa jooni. Ƴeften yeru mbele ma ɗum ɓeydo faameede. Neɗɗo biyeteeɗo Hammadi, jaaroowo hannde e duuɓi 90, adii wonde ko tiggu, woni cukalel, woni sagata gorko cemmbulinɗo, fuɗɗii waɗde dananɗi, keeci hofi, watti tuggaade. Hay sinno mbaadiiji makko ko ceerɗi ngonata e ɗam ɗo nguurndam njuutɗam, innde makko Hammadi nde ko wootere waylaaki. Ko Fulɓe ko ne ko noon tan, innde nde hay sinno ko nde wootere, ko nde joofotonoo ko, ko gootel, ko geɗel gootel tan, jogingel loowdiiji keewɗi e nder jamanuuji. Ndeke noon, so neɗɗo wiyaama pullo adii wonde ko ɓaleejo hade mum ƴettude mbaadi anndiraandi hannde ndi, haawnaaki. So wiyaama pullo adii wonde kadi ko baylo hade mum wontude gaynaako no ɗum ardi e daartol Fulɓe koye mumen ni, fotaani haawde, sabu alaa fof leñol peŋungol ɗo gootel. Aduna e sahaa fof woni koye waylaade. Ndeke noon, woto ƴeewen baylo ɗo ƴeewten ɗum hannde ɗo. E pine keewɗe, haa teeŋti e ɗe Afriknaaɓe ɓaleeɓe, ko wayluɓe ardinoo kinɗe fof, sabu ko kañum findini yimɓe, ko kañum laamotonoo, ko kañum halfinanoo sirruuji diine. Golle mum ngoɗɗondiraani e golle Geno. Ko nde sirruuji kaynugol jamɗe njaaji, jamɗe tuubakooɓe naati Afrik, diineeji tellinaaɗi njaali, ko ndeen baylo waasi laamu mum, teddungal e kulol yimɓe njoginoo e mum. Ndeke noon, to gadane pine men, jeyeede e hinnde wayluɓe wonaa ko dogotenoo, ko ko ɗaɓɓetenoo. Ko ɗum dogata haa jooni e won leƴƴi Afrik hakkunde ɗo baylo jeyaa haa e nge ñalluge e kinɗe laamotooɗe. Haa jooni e oon fannu, konngol pullo ngol e hoore mum ene yooɗi tawa jogiima firooji keewɗi. En eriima hollude dow holko konngol ngol waawno firde, jaltinoowo kosam, caltuɗo walla perɗo. So tawii ko firo adanngo ngo, mbiyen ndeke ɓiroowo yaltina kosam fof ina waawnoo nootaade innde pullo. Ngoon firo ina doga haa jooni e nder reedu Fuuta, doondiiɗo cipporgal mum fof noddirtee ko pullo, hay sinno noon ko cubballo. Kono ɗum haɗaani konngol pullo ngol joofaade neɗɗo pellitɗo wonde gaynaako rewo e jawdi. Ngoon firo yaajiino nde leƴƴi men njeyi koye mumen nde, kono gila Aarabeeɓe tuubakooɓe naati Afrik, ngaddori diineeji mumen e neesuuji mumen, neɗɗo ina natta wonde gaynaako tawa nattaani innotoraade pullo, hay sinno so juurii pulaagu mum wattinta ko majjude, ma en ndutto heen. So tawii ko firo ɗiɗaɓo ngo woni jaltuɗo, perɗo, dogɗo, ngoon ina waawi naworde jaltuɗo leydi feri kala. Kono ɗo ne en njii wonde juutnde aduna o ngo haaɗi tan ko e won fernooɓe njalti leydi Misira ndi. Ɗum ɗo fof hollirta ko to bannge firo ne, innde pullo nde feŋaaki ɗo gootel, sabu ngoo ɗo firo aran fawo e adana ngo diwo keerol maggo kadi. So tawii ko noon, ina yooɗi tawa fulɓe fernooɓe Heli e Yooyo yettotenooɓe Bah, Bari, Soh, Jallo naworiino kinɗe goɗɗe e leƴƴi goɗɗi boom. Ko ɗum fergooji ɗi kollirta, ma en ndutto heen. Mbiyen ndeke haawnaaki fulɓe e mbaadi nganndiraani ngon calsaltiri njaltuli e leñol ɓalewol. Jiidigal fulɓe e Haalpulaar en e Seereraaɓe ina gasa tawa kañum ne ko e ngol ɗo leñol gootol yalti, sabu Pulaar e Seereer ina njiidi ɗaɗi 34 e nder 100 ɗaɗol fof. Te Seereraaɓe ko aynaaɓe tigi rigi, hay sinno noon ɓe mbelsindanooki ndema. En njii dow wonde taƴre fulɓe nde salti ko e nder leydi Misiri ndi, ɗo woɗeeɓe ɓe keewaano njillondiri e ɓaleeɓe ɓurnooɓe heewde. Mo wii calsaltiri noon, alay sago daña fooɓre. Nde fooɓre noon ina yooɗi tawa ko taaniraaɓe ɓe fulɓe kaaldata Pulaar hannde ɓe ina njeyanoo heen. Waɗi noon ko ɗemngal Pulaar ngal ko kamɓe tan ndenndi ngal hannde. Tawde en njii kadi e fawaade e sifaa Heli e Yooyo, wonde fulɓe ina ndemannoo, ina ngawatnoo, te konnoo ko e gure mawɗe, alay sago hakkillaaji men nduttoo e Haalpulaar en, ɓe ngannduɗaa ina ndenndi e fulɓe ɗee ɗoo golle limtaaɗe. Sinno fulɓe njiidunoo ɗemngal ko e Jolfuɓe walla Yoruba en walla Bawle en, mbiyanno-ɗen ko leñol ɓalewol ngol fulɓe njalti e mum ngol. Kono ɓeen, tawde ɓe njiidi ɗemngal ko e Haalpulaar en, ɓeen mbaawaa willeede e fooɓre nde kaalɗen dow nde, so tawii no mbiɗen dow seeɗa ni, ko ɗemngal Pulaar ngal adii hinnde fulɓe nde. So wonaa noon, tawa boyturin waylu ɗemngal nde wonti pullo nde. Te ɗum, so en ndewii ɗum, njanaten ko e caɗeele Delafosse dañnooɗe. En mbiyaani noon innde ngol leñol ko Haalpulaar wonnoo, sabu e sikke men, konngol ngol feeñaano tawo, ma en nduttu heen les. Kono mbiyen ɗo ma huunde feeña tawo nde ƴeewane innde to bannge leƴƴi. Nde innde dañaa fof, tawata ko ɓinngel ngel woni e reedu ko juuti. Ina gasa ndeke tawa ɓiɗɗo biyeteeɗo Haalpulaar o, few mum puɗɗii ko Misira hanki, njoofoyi Fuuta Tooro. Ɗum noon firtata ko Pulaar hecci boɗewol fulɓe paarnortoongol e ngaynaaka mumen. So tawii noon Pulaar hecci boɗewol fulɓe ngol, sellataa ndeke wiyde ko ɓeen fulɓe woɗeeɓe ngaddani Haalpulaar en Pulaar e nder waawnere Haalpulaar, alay sago. Haalpulaar en adiiɓe ɓe wonaa e reedu Fuuta keɓi Pulaar, no won e wiɗtooɓe waɗooɓe jeewte njaññiri ɗum ni. Ɓe keɓi Pulaar ko gila leƴƴi ɗi peraani Misira. So tawii noon ko innde fulɓe nde e hoore mum, holnde nde feeñi? Ɗum jaabowol mum weeɓaani, sabu en njii wonde so tawii ko firo adanngo ngo suɓaa, ina gasa tawa nde tafaa ko e, ina gasa tawa nde tafaa e Pulaar ko nde jawdi dañaa, watti ɓireede. Ɗum ina saɗi feŋde e nder daartol Fulɓe. Kono kadi hay sinno ko ndeen nde feeñi, mbele gila ndeen nde jooforo ko hinnde aynaaɓe? Ɗo ne kadi jaabuwol mum weeɓaani. Ko ɗum waɗi ma won ɗo mbiɗen pullo tawa hawrata ko e batte mum tan. So tawii noon ko firo ɗiɗaɓo ngo suɓa, woni jaltuɗo, dogɗo, perɗo, ɗo ina waawi aamnaade konngol ngol tafeende Fulɓe mbaɗi fergo mumen, njalti, heli e yooyo walla leydi Misira hanki. E fawaade e ko ari e deftere askooji e ko jangta e doggol Fulɓe ndogi heli e yooyo, ina gasa tawa ko ndeen firo konngol ngol yañña, ngol watti joofaade yaltuɓe, kombi jawdi mumen njaadi heen. Ɗum ina yooɗi tawa waɗi ko nde laamuuji fariiji wuuri, janininkooɓe naati leydi ndi, ngaddi fergooji. Ina gasa tawa ko nde Kambis yani e Misira, fooli ɗum e hitaande 525, konngol ngol watti firtude yaltuɓe, ferɓe walla dogɓe. Ngoon firo ari fawi e adanngo ngo yaltinooɓe kosam. Ndeke noon, ingol wonno ko adii ɗum, ko firo maggol tan yañña. Kono so en ƴeewi ko konngol ngol firata e reedu Fuuta, ɗo Fulɓe ngadii ñiiɓde tigi, tawaten ko ngoon firo juutaani balɗe, sabu ko firo adanngo ngo, hono yaltinooɓe kosam arti, njaali, ngoye heddii tan e tinndi walla e jaŋti baaɗi no njeɗɗo dewal ni. Ɗo ngannduɗaa doggol Fulɓe ndogno heli e yooyo, ina mofta haa tiiɗi, te ina siftina holko innde Fulɓe nde firanno. Nden innde noon, so faarnoraaka, ina haani, sabu ko nde siftinta ko woni pusgo Fulɓe heli e yooyo e caakugol Fulɓe, ko geɗe mettuɗe, potɗe yejjiteede walla mofteede tan e daartol ɓurngol suuɗaade. So en tonngi faayiida ndee ɗoo toɓɓere, mbiyen wonde innde Pullo, Fulɓe nde weeɓaani faccirde. Waɗi noon ko innde nde laaɓi ko nde jooforoo ko, ko huunde wayliinde. So tawii no mbiɗen dow ni, mbaadi anndiraandi hannde Fulɓe ɓe ko mbaadi keɓtiindi, ɗum firtata ko Fulɓe anndaaɓe hannde ɓe wonaa no mbayi ni taaniraaɓe mumen mbaano. Holnde hinnde Fulɓe feeñi e nder daartol Misira hanki? Ɗum noon ina foti seerndeede e peeñgol mbaadi maɓɓe ndi. En njii dow ko Seek Anta Joob haali ko. So en ƴeewtindiima haala makko, wayata kono batte Fulɓe ina ngonnoo e pinal Misira gila mbaadi ndi feeñaani walla boom ni gila innde nde feeñaani. Woto juumre nanngu en, cikken sumalle Fulɓe meeɗi loowde tan ko ko loowi hannde ko woni kosam. Sikke alaa, o loowi goɗɗum hade makko loowde kosam no woniri e loowde e jookli Afrik ɗi Fulɓe koɗi fof, tawa eɗen pawi heen gite men, ndiyam ɓalejam, tawtojam kosam. Wiɗto holliri ko ɗam ndiyam ɓalejam adinoo e makko. So tawii ko noon, ko konngol Pullo ngol saawnoo ko ina seeri no feewi e ko ngol saawi hannde ko. E oon fannu, ngol seeraani e konngol Haalpulaar ngol. Wonaa mbaadi ngootiri walla golle goote Fulɓe adiiɓe ndenndunoo. Ɗum sifaa heli e yooyo e pinal Misira hanki ina ngoongɗini ɗum. So won ko ɓe ndenndunoo, Ina gasa tawa ko gila ndeen ko ɗemngal Pulaar ngal. Ko gila ndeen kadi Fulɓe ngoni e waylaade, ngoppaani haa e ngee ñallunge. Ndeke noon ko juumre wiyde ina waɗa no sinno Fulɓe mbaylaaki, ndarii tan ko ɗo gootel, gila hili yoyo haa jooni. Alaa fof leñol dariiɗo gootel. Ndeen juumre, kala mo ina dilla e fewjude janngo leñol ngol, ina foti ɗum reentaade. So wonaa ɗum, hettanta Fulɓe ko wutte toŋɗo walla paɗɗo haa ɓurti. So en iwii e ɗum, payen e innde Haalpulaar nde, ƴeewen no nde ardi. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe e musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde. Ƴeewen kadi innde Haalpulaar nde, holno ardi, caggal nde kaalɗen hakkunde Fulɓe e Haalpulaar en. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.